Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barka men be wakkatire nde, barka men be fottugo nder taskaram jamin ɗi hande. Kode Radio ɗo wadda non taskaramji diga jamdi jeetati yanugo jamdi jeetati reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗanta on ɗaɓangal taskaram jamin ɗi hande. To keɗitoɓe, hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non wo'ine jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗimin taskani on hande. Mino ka wala ko min poti min mbi'a on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Boytinon jonde ha taskaram ɓantare domri be Ibrahim Iromo Dake ka Radio France International taski. Derɗiraɓe assalamu alaikum, barka meɗen fottuki nder wakka taskaram kesa. Taskaram ka Radio France International taski min gaddantawon iga ɗo Kode Radio International Abuja. Taskaram ɓamtare domri, taskaram daray ka lamar durngol ha nder lesɗe meɗen Afrika no ɗum durdata, musamman ma durngol rewɓe, no hani rewɓe moƴƴitina kosam. Sey moƴƴitinon jonde gam tokke Radio France International RFI gam nanen taskaram kam. Gam ɓurtigo torraji kamɓe laatiɓe maroɓe leydi Benin walle biyete kisal Benin heweɓi wallaka yahu kanu bo ekkiti kamɓe laatiɓe maroɓe fanamma yeyraɓe no kosam waylirde. Isaka Sumanu horejo kisal Benin e holla en noy wonno no projet ngal en golle muɗum yahiri. Projet on no laati non noy hollata rewɓe fulɓe no moƴƴinirta kosam, waɗaɗan gaije e waɗaɗan fa hande yawu. Kada rewɓe ɓen do kay no wodi worɓe ɓe min gaɗi formé noyi awe fuɗoji min kolli ɓe fuɗoji kala kala hano kalaji tati ko hani ɓe awa, no wawi ɓe awa ɗo e dungu, no wawi ɓe awa ɗo e ceeɗu, no wawi ɓe awa ɗo e dabbune, no watta ko marefuji maɓɓe ɓe keɓa ɓe kaltina ɗum. Toye wonno to projet ngal golli e fa hanne ɗume wonno nafakka maɓɓe? Projet o min ganduɗo ɗum ley communaji tati, Lanville, Karimama, Tangeta. Ley communaji tati ɗin himɓe herme min desuno min gaɗa formé dow komin bindi projet on, amma komin jeehi nder terrain min gaɗana formé himɓe herme e woronje e ceegoyo. Ɗo hano mani information min gaɗani ɓe no wallaɓe ɓe keɓa jawdi, no wallaɓe ɓe keɓa jonde jam, no wallaɓe ɓe keɓa jonde sese, no wallaɓe tawi durgol goldoka e hoyaniɓe. Himɓe hemre e nogay e goɗɗum ka wonno kanu dukko heɓi non no kosam waylirte, non no fa hande fuɗoji hawyorte. Aboubacar Doso goto e maɓɓe holla en noy wonno no ɓe gaɗiri ngal ɗo ngal ɗen ekkital e ɗume wonno nafakka ka ɗo ɓe keɗi gaɗa majjum. Himɓe kisal Benin wari waɗimin formé, ɓe kollimin e filla awri, ngam ɗum mi waɗi ɗum ɓuytanamin torraji miɗen gonno joni to amin ɗo de ceeɗu waɗi bisaji hetta ko ñaami, to lalle fuɗo kom ɓe kollimin no ko ɓe awirte. De min awi ko fa deydey no ɓe kollirimin, a wahala amin kayde Allah jaɓi ɓuytoto gam bisaji amin abada dullata ko ñamata. Go'o non ɗum ɗiɗaɓe duko ɗum wallanmin min dullata abada kosam komin jarata. Tataɓel majjum duko de fuɗo no on fa min keɓi min ayi kono ɓe gi'irimin hakkunde fitinaji duroɓe remoɓe, ɗum ɗon ɗum ɓuytana min ɗum. Joni komin elataɓe woni hamɓe duko ɓe ballamin non no ɓe gi'irimin, ɓe gaddananmin awdiri fuɗo, ɗum woni komin elataɓe. Allah wallaɓe, Allah yara golle maɓɓe yeeso. Gaɗa worɓe yeyraɓe kanu bo ekkitama non no kosam hawjorte keɗoɗen ɗo yewtere e dow yeyraɓe. Min woni Amadou Halimatu daga Gene. Allah ɓe ekkiti min gaɗo gasiji e gaɗor yawu, ɗum nafayi min bo sanne hande. To noyi ɗum wodirta ko ɗum nafirta on, noyi miluɗon ɗum wawan ko ɗottiri on e dow ko goninnoɗon ɗum wamba ɗum waylita goɗɗo e gurdam muɗum? Ɗum wawi ɗum wayltanami ya goɗɗo e gurdam ngam min keɓa no min nafiri koye amin, min nafiri kowa min keɓi bo jama'are kadi min ɓeydi tokki min sanne gam nafakka majjum. te illa hanne on mbawan ko waɗi gasije waɗa yawu anon du conni to ɗon na
min mbawan ko waɗi gasije soni min mbawan ko waɗi yawu soni fu ɓe hollimi yon kay guineji majjum tan hoddi min keɓa min ballire min keɓa min gaɗira kanje to ɗume noon elata kisal bene ɓe gaddana min paanɗe komin gaɗirta gasije e silbaji ko yawu waɗirte ko min gattirta ɗum fu ko min gattata nder ɗon waɗa min keɓa no min gaɗir ɗum min conna min no ɗum nafa min ɗum nafa kowa min jettaɓe bo sanne. min noon Amina Aboubacar présidente danko Malonville Karima ma fu min woni présidente maɓɓe ɗo yeraɓe emin jiɗɗi taw bato min umenum ɓe ekkiti on e fa hannde ɗume wonno ko ɗum nafirta on wallahi ɓe gari ɓe ekkitimi on gasije e yaw wallahi de ɗum nafimin sanne sanne wallahi hunde noon ko moƴƴere yerajo kay joni kay komin elata joni kay min ballire guineji majjum an komin ko golliditta fuu no hani keɓa ko golliditta guineji mo kuuɓa nden gollal ma woɗata nden welete jon to min goni ɗo minen kay hoore laawol min goni ba min keɓi min ballira min gaɗa nokkure to min gaɗata ɗum noon ɗum fu nokku mum no wonanimi keɓal arana e ngal ɗo e ngal tawa e dow jokkontiral ballaka ambassade France nder leydi Benin e dow wattugo jungo kisal Benin e dow golleji muɗum hawjagol kamɓe laatiɓe maroɓe e namma yeyraɓe no watta to ko tawe kamɓe du ɓe keɓa ɗo ko ɓe nafirta e dow gurdam maɓɓe non no caɗele hannde duniya nun woni e waytira ɓuradu e dow ko jokkata haala durgol haala marji e fa hannde haala no kosam ɗan ɗo ɗan en waylitirte fa ɗan nafa kamɓe laatiɓe jonnayi en yeyra e muɗum e namma ɓiɓɓe leydi ɗum ɗo e ɗum tawra hannde ko leydi nden etti kanum du wattugo gite e kamɓe laatiɓe maroɓe ko nafata du ɓiɓɓe leydi nden en Hammadi Adamu Cotonou RFI. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 7,295 deydey jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Code Radio International. on mbawai heɗitago taskaramje Code Radio International dow matotral internet www.coderadio.net ko Radio Garden. wayyo Allah am hande ka en boni waye ko maɓɓonde ko man useni tata ko batel ɗo tata bada bobo wale wadde ko nari useni tani manandada useni pullo nana imamin jiɗin goccugo ceede tan min yiɗi kokke min ceede sina noon bo min paɗɗa on jotta nda ɗo kam komi mari fuu hoose nda hoose da goɗɗo ceede ma haa ɗo wadde luttuɗe lawlaw leyde antiwata on ɗe tan mo mari téléphone am ɗo tan mi luttiri kanjum fuu waddu na ceede on na waddu téléphone ma am fo debbojo mi wala téléphone ɗo min kam amma da jawe am jagorɗo heɓi noon e ndilla en dilla leyde sawoku deɓutu ɓe dilli leyde yi'anan dey haa jotta bo en illutiri jahangal adama ɓadaki ɗo nda e egge wala e hoote fulɓe fi ɗum dole joote nda taskaram koɗo kode. heɗitoɓe assalamu aleykum barka men belorki fotte moɗon nder taskaran koɗo koode taskaran kamin mbowi jaɓɓaki hoɓɓe feere feere to nder taskaran ka nde e asawere min jaɓɓake goɗɗo koɗo iga ɗo gallure lafiya lamorde diwal Nasarawa mo sana'a soruki ledaji on nana inde makko gila honduko makko inde an Ayuba Lamiɗo Muñal arroto wadde no kiwon taskaran kam mbiyami on keɗite jam.
to ma dalla heɗitoɓe bono nan ɗum mi wi on min gondi e goɗɗo pullo koɗo tedduɗo e gaɗo gallure lafiya lamorde diwal Nasarawa. Assalamu alaikum matore dunyaru, inde min woni director Buba Soro ledaji e nder lumo lafiya mango advisor kungiya muryar nasara gonnon ɗo lafiya bare so darata aran imin jaɓɓoma waroki nder taskaran koɗo kode radio international. Inshallah metti Allah sako alheri. So aran ko a hokkamin tarihi geɗam maɗa sali am pullotoye. To ainihan dai min pullo leddi Bauchi wato ɗum danyan entanare local government kirfi eton ainihi ward amin harɗo bawa ward gari amin kenan. Sannan joni bo Allah waddiyan ɗo leddi Nasarawa to nder lafiya entanare joɗaki. Domin lafiya dai tun daga mi baccel pamarel mi wara ƴere sosai gwamnati na ɗo sakamako nane nyako amin ma ɗoɗɗon wonno to lataki nyako maɓɓe nde wani hanko wonte mawɗo ɗon ji tomo soɓɓito ton wuro hanko mo yamo joɗo tunda wodi sakiraɓe mako entanare ton. To ayini Allah waɗi iko muɗum bo minen bacci mako bo sai Allah waɗi ɗoɗɗon wonte pellel joɗaki amin. Ɗoɗɗon woni geɗal to ɗoɗɗon woni geɗal risku ɗum woni. To mari duuɓi nayi e joni? To e joni dai emi mari duuɓi 40. Capanɗe nayi kenan. To darata Buba to wi darata Buba ni komoye andi harka ledaji gaɗata ɗum mi wari mi tawi ledaji wala iri nga wala nder ko no waɗi fuɗɗuɗa ɗum sana'a ɗum ledaji? To sana'a ledaji dai mi fuɗɗi ɗum hande ɗum hewtai wajen duuɓi 20 entanare go emi waɗa ɗum. Duuɓi nogas go on goba domin lokacire fuɗɗumiɗi ko ɗon ma yimɓe ɓe ngadainomi lumo ɓen ma kusan jon seɗɗa kawai hori woɓɓe fu sakkini lumo ngon ma koti lumo wongo woɓɓe bo keɓini kuule entanare les gonnati. Tama andi kowa entanare nyando muɗum woni hanjum ɗum dogorto. Domin mi lumo gonde en go yaha e ɗum yiɗi domin ko ɗume jon wartoyi oɗon soodi fu heɗo yima hokkanani entanare nder leyda hokkai ɗum nder leyda. To hanji waɗi en daruken duuɓi ɗi ngammi emi waɗa ɗum bo ji'umi alfano ɗum heɓata entanare nder majum. To ɗum heɓi bote sosai entanare nder majum. Domin dai ko ummi ma mi yahi ma kawai lumo leyda ngo hango wonte lumo ngo fuɗɗirmi. Aran ma hango ngon fuɗɗirmi bo ha joni hango ngon jogimi. Bo fata amma har yeso ma hango ngon jogo to mi tina Allah wadde canji lamariji go. Biya ɓiɓɓe ma ɓiɓɓe amma da Allah tunda anda har joni ma ɓiɗɗo mawɗo ma hanko on joddoto mi entanare ɗoɗɗon. Hanko ma entanare mo waɗango. To ayi wala ko ngemi entanare de luwo ngon sai dai mi yetta jomirawo. Domin dama Allah yi neɗɗo to joɗo non janga entanare waɗa lumo. To ayi wala hali neɗɗo joɗo non waɗata ba. To wabo ga non emi nodda sakiraɓe luttuɓe ma ɗum waɗa ka jogaki luɓe juuɗe ɗiɗɗiɗi. Domin hango lumo woɓɓe entanare ngingo ɓuri ma kugal les gonnati ma. Domin ta huwa les gonnati ma ayiya woɓɓe kawta e lumo. Bo yeso ton tayi a timmini kugal ngal ma a joɗata a warto en nangita lumo ngon kadi bo. To ayi lumo na ɗum hunde famarun seɗɗa ba domin dama hunde ɗiɗi durgol entanare demal entanare lumo to na ɗum hunde fijirde ba ɗum hunde nde risku sosai na seɗɗa domin jomirawo waɗani hunde nden albarka sosai entanare nder majum. To ma dalla heɗitoɓe ta'un goyte yon keɗito taskaran koɗo kode gila ɗo suudu radio kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Nanta min Ayuba lamiɗo munyal. Moye Adija Elduwala
to madalla joni dafa ol yeso gewta amin e buuba ga hoɗuɗango lumo kai ɓilla kono ɓillaji ɗi kawruɗa nder makko joni ko ɗume wodi ɓillaji ɗe hawrata sosai to dama ai hunde ko neɗɗo watta fu dole yiya ɓillaji kam sosai gaskiya na wuce hundeji sosai ko shafi ɓillaji musamman ma lokaci da to ɗum yima nebban henti shede ɗum yima ko ɗume ta turake shede a sodai hunde ɗum yima hunde ɗum henti domin ko jon taka subaka ɗoma ayi mi sodai hunde ɗum yiyam fa hunde nde henti shede ko joni o dilluɗo to ayi o dilluɗo ma e yeso maɗa ma ayi nde sodi hunde ayi an ko mo yiɗi henti shede to gaskiya hunde na ɗum karami hunde mone seɗɗa ba yende sodata hunde kunnana ɗum yima henti to amma ta sorane shuɗoɓe heje maɗa a nanata belɗum yukkiɓe fa hunde fa fuɗɗiti henti shede ba gaskiya na ɗum hunde welde ba sai dai kullum ummatore en tanare waɗa addu'a Allah waddanayin sauki hunde jeni ɗe jippinoyo to ɗum wari sodiki neɗɗo yiya kostomajo muɗum ay hunde kaza usti shede ay an a nana belɗum hanko mo nana belɗum sakamako ɗum yiya hunde henti ayi wala haala belɗum en tana nder majum to bono jalogal malla nasaraku ɗum keɗɗa ɗum sana'a letaji to alhamdulillah gaskiya mi heɓi nasaraku kan sosai na seɗɗa domin en tanare dai nden lumo ngo duniya na farko andiryan in jahay misal ton fu anana ɗe a nda buwa mo ledaji nda buwa mo ledaji to ay naɗum ƙaramin hunde farin ciki bo e nden lumo ngo te'umi tegal ngal farko arandewal ɗam fuɗɗitumi ɗiɗaɓal ma te'umi en tana e nder maago fuɗɗitumi tataɓal ma te'umi en tanare e nder maago ba da bo bacci jan a takalla mi wadi bacci ummanake sappo domin bacci an jonɗo fofoje duniyaru bacci jetato wodi bo tato latake ayi sappo e goma kenan bo kugal ngal kenan soruke ledaji ɗi ɗum kanjum gaɗaymi komi kanjum ñamiraymi wuro an kanjum ñamaymi kanjum taimakotomi sakiraɓe an ayi mi heɓi nasaraji sosai na seɗɗa en tana e nder lumo gomba wala ko ngemi nder lumo ga gaskiya sai mi yetta jomirawo alhamdulillah Allah henta on tanki kowa Allah rukka ɗum ne waɗa amin to ɗo nayi warta no kocciroyta ledaji misali no lildoyta ɗi baŋnge nden ino sorirtaɗi a tokkita hokka ko bo no wara en tawma ya jooɗi yayi toon ɗuuɓi naneno to neɗɗo soda e ledaji ɗin a wawa soda e ɗo to a wala sembe sosai ta won sembe bo a min ƴengano mota min jaha ton Kano e min sodoya ta yi joni bo nda Allah waddi en ko ɗume wattitake joni en tanare neɗɗo en tanare jooɗi noddata ton Kano ya yiɗi ledaji hundeji ɗum hautanma shede turoɗa en tanare asusu banki en tanare a jooɗi jonɗo ay to mi sodi kaya to mi himmini luma heje magariba mi wawi mi nodda mo soodai mi kaya min gaɗa lissafi mi turanomo shede en tanare e nata ɓawo e shayi motaji en tanare kosha kaya ɗo ta yi ko shinu subaka ko yiye mi ɗaccoyi wuro amma sai dai mi wara hunɗo ko lumo ɗo miya motaji en tanare dari ni kaya wari ayi na ɗum ƙarami ci gaba sosai ayi wodi bambanci en tanare nane heɗitoɓe fuu iɗo omin gaddi ragare taskaran koɗo kode kande e asawere matto jomire hewtini en asawere warwayde on nanay ragare gewta amin jonta kam ido darde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyami on baalen jam nda taskaram faamu diina hawtade modibbo Hamma Adama Jada. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sakiraɓe bandiraɓe fu miɗo silmina ɗo ɓe silminako ko islama miɗo hofna on miɗo yalana en khayru alhamdulillahi en getti jamirawo Allah hawti en hannde bo fajiri jumɓare ñalawmare wamde tilimde barkirantere en kawti bano waso men jumɓare ɗum en mbowino wargo kala sawere fou alhamdulillah en getti Allah ko en wiyata jamare julɓe ni ta en goyta hannde ɗo ɗum ñalawmare waɗugo salatu ɗo annabijo Muhammadu sallllahu alih wa sallam en ɗuɗɗina salatu ɗo mako gam en keɓan yerda Allah en heɓan ceeto annabijo sallallahu alih wa sallam en heɓan nastuki aljanna
nden bo en tawi en goyta haala suratul kahfi en jannga ɗum won nabi on sallam umri en solni e majum on noon ɗuɗɗingo ibada be torugo Allah ngam ha ñalawmaari hannde ɗo Allah ɗo mari e wakkatiyel ngel o jaabata do'aji jeyaɓe Allah malaika en hinna e malaika en khayru e barka malaika en jawabu waran yaalira to ngam majum en dara en wato en ɗeɗitina wakkatiji men be ibada be toruki Allah be tasboje be innuki Allah be sennuki Allah en heɓa khayru duniyaru be lahira nden bo en suklana haala farilla jumɓare en keɓa en juula en timmina farilla meɗen en gaɗa ibada men pat ala akmali wajhin Allah jaɓana en Allah yettin en wakkati me ƴam barka annabijo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam en mbi hannde jumɓare ɗiɗi lewru zulqida ewa lewru zulqida hayru on lewru 12 nder lebbi islama ewa hitande 1440 hijira annabijo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam kañum on yaadi ɓe 10 lewru joyabru hitande 2021 masihiya aranni miɗo waɗana en barka be darugo lewru islama hesru lewru ɗum teddudu marndu barka ngam ha nder maaru on annabijo men sallam waɗi gayya o waɗi sanarwa o andini duniya pat o dillan hijju hitande hikka am hajjatul wada'i julɓe Allah pat umma wara hijja be maako to ha nder maaru ngam inchallah en bolwan no yi sifa annabi sallam o taskiri o matini duniya pat zamanu way bo dulɓe duniya pat o matini ɗum wara zamanu en mbiya wala téléphone wala réseau sociaux be irin himma no o lelliti sahabo en matini duniya pat ɓe pat nga fuu nga ƴummi ɓe wari ɓe tawi mouhamadina o ƴummi be maɓɓe ha ɓe jahi makka ɓe jahi sahabo en ɓe dari arfani jumɓare ba hannde amo hajjatul wada'i may ɓe 1994 ɓe pat ɓe ngari ɓe jaaliri be makko ɓe hijji hajjatul islam to en bolwa dede hijju men no ɗum waari be dede sahabo en ɓe durusu ko en jangata en famnorta ha majum inchallahu nden bo ha maaru en bolwata hay dede taskango wato zulhijja haala layhaji be 10 arandeji ha lewru zulhijja ngam wato lewru nduɗo ɗo bonen mbindu dari Kenya alhamisa go'o maaru kenan jeene lewru joyabru kenan to hayru ɗo ndu waɗan ñalɗe 29 bano modiɓɓe fala ko fottini ngam ramadana hebbini 30 shawwal ma juldandu hebbini 30 to hayru zulqida ɗo ndu hayru 29 ndu waɗata andugo nde ndu darata nafan en ha shani andugo nde layha waɗata nde ɗum wa'ata arfa nde ɗum juulata layha to be fottugo modiɓɓe fala ko be kalandaji funi ndu daran 29 lobbinta 30 mana ndu fuɗɗi 9 lewru joyabru ndu timman bo 6 lewru jeegowabru yawwa to weeti kadi jumɓaare kañum on laatata go'o lewru zulhijja hitande 1445 ragareru ha nder lebbi islam ha nder hitande yawwa 1445 to ni on yaake majum to ɗo on dede to Allah hoddiri ni ɗum warata Allah yaaru en wakkati me jam hokku en bawɗe be ibada rewki Allah ha nder maaru en darino jumɓaare men jum'aje men ɗiɗi ko saali ɗo ba saweje ɗiɗi ko saali no ha wato en ɗon wolo haala kono badar ha ɗum wasu may tawi en ha duwala leddi Cameroun to dede en darino ha kono badar dede kono timminane ma en bolwan noon ɓaawo kono timmi annabi yo leli ɓe matini dede yimɓe Madina albishir nasaraku Allah ɓamti islam yibbin kefaraku ɓe mofti ndaalagu sahabo en himɓe badar ɗo iri ɓe dedey heferoɓe wicca ha kalibu badirin nden kadi o sendi dedey ndaalagu taw ɗum meeɗay seeɗo ndaalagu no ɗum wareke no ɗum sendiri ayaji wari jippi suratul anfali to no ɗum sendiri ndaalagu may to dedey ɓe kadi hunde ɗo hamɓe heferoɓe bo tawno jotta ka irin no ɗum waɗini ɓe musto waɗaniɓe be toskare maɓɓe be do'ugo daraja maɓɓe ɓe nangi ɓe ɗon mboya kujeji ɓe wi Abu Sufyana wino 3 goo kanji on fe'i o wi ɓe kotata ngam Abu Sufyana nde jahangal hisi ɓe dilli makka o wi ɓe a'a ɓe lora ta ɓe jaha ɓe fotta ɓe sabon annabi sallama sey oɗo ɗo wimo a'a dole min Abu Jahli wi min jahan babal badar wato min jahi badar min jara wato min looja geeloɗi ewa min jara mbal ewa rewɓe be ɓikkoy rewɓe be wato dede wambaɓe leela amin heɓa duniya fo hula amin sey ɗum waɗi aksu ko o wiigo ɓe jahinaɓe loojan geeloɗi ɓe garti hamɓe on geeloɗi sahaba en annabi Yusuf sallam be malaika en 1900 wari koni badar loohiɓe yamji maɓɓe rufi ɓe hamɓe on warti geeloɗi may na ɓe wino ɓe yaranno mbalna
ɓe jari labbe be kafaje be waade ɓalere kurum nde hoosi ɓe nde dilli be maɓɓe ha yite jahannama. Lalle ɓe jaran ɓe jari, amma waade ɓe jari be labbe be kafaje. E nden o wino ɓe leelanno ɓe nonnoon ɓe leeli ɓe rooɓe be ɓikkoy ɗo wooki ɓe, nayi way leelanno ɓe manta ɓe rooɓe be ɓikkoy ko wooki ɓe ɓe ɓaayi dilli yite jahannama. Kusel maɓɓe warti wato kañum on colli be dabbaji ladde dinge ñamugo ha babal kono Badar. To inchallah ɗo noon dede en timmitinanno durusu darseje ko en ɓeddorto ha majum be ko ɗum wontiri alaqa majum jotta be ko fe'ata en yiyata ha lesɗe julɓe irin ha wuro Falasɗin be Gaza be Rafah no ɗum torrirta julɓe Allah ko nandi be majum. To en ɗon no nder majum en timminanno e lewru Zulqida bo dari. To ɗo on woni yake majum wa majum inchallah en timmitina ɗo sey en jokka dedei en dara ngam sanadi kono Badar ɗo on immini kono Uhudu bo. To ɗum on alaqa kono Badar be kono Uhudu go inchallah dedei en jokka en timmina ɗo gamma ko en timmitina darsere men nde kono Badar. Miɗo yelditana en mi heɓayi dedei wasugo asawere saali ɗo Abdallah Sangolla bana en andi seytoki dedei e sirawo amen Khalifa Cheikh Modibo Jelani radiyallahu ta'ala anhu en nder may bana en bolwi ɗum mayirleji tati e derɗi ko maako bi'eteɗo Fadimatu kañum woni ko soyti fajiri jumɓare kañum on laati bo dedei yaadi ko himɓe saare yam ɗiɗaɓo dedei o yerɓi tawaga yehi dedei waɗi yaaliri tasiya maɓe juulimo ha ɓaawo jumɓare juure Cheikh Jelani radiyallahu ta'ala anhu nden hanko bo kadi wakkati zikiri jumɓare Allah ƴoni mo o nooti. To nden kadi dedei jemma fukarajo makko bo Abdoul Karim Sow kañum ma nanugo habaru mi seɓɓernde ɗo nawa immani ɗum. To mayirleji ɗo on woni dedei ko feƴƴi dedei laati mi sungullaji majum mi ƴummitini warti mi heɓay mi waɗi wasu e jumɓare salinde. To ni on woni yake majum ɗum ngari bo ɗum jama'are hawti ha ta'ziya Khalifa Cheikh Jelani radiyallahu ta'ala anhu jama'are hawti sosai julɓe Allah hawti ngam ɓe janaiza may no moftiri himɓe iri jama'are ko ɓe ngi be haifa wato ba iri majum wato yi'aka wayri yi'ego ngam no ɓe tindini daga janaiza Cheikh Modibo Adama Jada mo Khalifa Cheikh Jelani soytuɗo mo Kaya Hamid Goudomia kañum dari dow mako. To daga ton ɓe ngi jama'are be haifa iri majum metake sai haɗo bo ley iri jama'are fabluɗo sai haɓi kon Cheikh Jelani ɓe ruhu be ɓe sulbu ngam wato dedei jama'are ko yaaliri sai Allah tan wato ande kerol majum no ɓe tindiniri ɗum nden kayefa waɗi ɗum ɗon wakkati nguli sai ha ɓe woni ɗo ba masalan ha Jada may be ha Goudomia may ɗo e ha Goudomia nyande ɓe juula Khalifa ɗo sai ɗum waɗi ruldere ɗum ndi ɗum ɗon ɗownani ɓe nange yaasi bo pat iyele toɓi e seraji bo ɗon to nde toɓi nde suklan ɓe sai ɗum to nange bo fayin torran sai Allah waɗi ni jama'a nga wari bila adadin Allah tan andi kerol may ɗo fu ɗum wari ɗum yaaliri kayefaji ni ko himɓe tindini. To onen kadi ɗum timmini mo juulimo bo Khalifa Cheikh Abul Fathi dedei Alhaji Baba Ali kañum on woni ko dari juulimo Cheikh Abul Fathi kañum juuli Cheikh Modibo Jelani radiyallahu ta'ala anhu ɓii ko Khalifa Baba Ali bo kañum juuli Khalifa Goudomia bo radiyallahu ta'ala anhu bil wasiya. Ɗum timmini kadi ɗum jooɗi taziya ɗo hoɓɓe ɗuɗɗum yaaliri ha warugo jaɓa kofli hofna tawaga yahi minti 9 ha yaha leppol ɗiɗaɓol deuxiéme vocal. Modibbo Hamma Adama Jada yettama ɗo fo min gaddiragare taskaram jaminɗe hande mo itinno taskaramje hande Ahmed Arab Aboubacar Azare kawtuɗo taskaram jande ɓe leydi Oumar Aliyu min Mouhammad Aboubacar Bokos wiya toon mbalen jam.